puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe jeegom juko aaɓnde hitande ujunnaji 2017 gonɗen koye buuɗal yurmeende ko fate gandal no mbinoɗen kala ñande aaɓnde ko gandal nde tawno annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men mo jaminoɗen yen juul e kala saaha o wiya ko janngo o wi en ko gande o wi en ko ɗaɓɓe gandal ha to leyɗele goɗɗuɗe ko wayno Chine gandal noon alaɗo haaɗi jogui tan koto puɗɗiɗa kono alaɗo kaɗɗa nde tawno kala waktu kala seconde kala saaha e kala ɗo gonɗa aɗa foti ɗaɓɓude ɗon kaɗa anda nde tawno ɓuuri hamnade aduna kala ko perdude saaha mum mo woni o ha saaha o ɓenna taw ala ko waɗa hen nde nimsa jolata taw hankkadi ala ko heddi so wona hakkude nimsa o e an ko mayde ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rentuɓe e ɓoggi karalleje gam ferde laabi pine ɓamtare gilay cuuɗi ha e ɗannule mbatten haqqillaji men e gandal kala ɗo jiiɗen gando gandinowo tinnoɗen kirjiɗen ɗum coftinen ɗum mballiten ɗum duwoneɗen ɗum puusen ɗum e ko waɗata ko nde tawno gandal way kono fajiri majjere way kono jamma so tawi buuɗal yurmeende muti mboɗeeri heddima seeɗa hakkunde ɗon e geeƴe mboɗeeri ndi majji lewru arani koode cuppitiɗe seeɗa ɗe ko goɗɗuɗe niɓɓiɗat niɓɓere yortoto e kala bangeji so tawi niɓɓere yortima e kala bangeji noon haydara a yiyata so wona kocca jeynorgal maɗa ay poosa beele jiya ko woni yeeso maɗa sa naate suudu ne niɓɓiɗi saɗa ñaama ko ñamata ko sa torsani hen hunde a yiyata saka ganda ko ñamata ko hay saɗa yara a suusata saabu a anda ko woni ɗeɗon diƴƴe ɗum noon ko ni majjere wayi musidɓe tedduɓe so tawi jamma o yeehi ha naywi ɗo daneri foltoto ɓaleri ndi a hucci banggue funnangue jiya ciifol daneri siifo eɗo funnangue ɗo ciifol ɓaleri heeda less daneri wonay ñamde ɓaleri ndi ɗum woni ko kewɗen wiide kala saaha so tawi daneri foltima ɓaleri lelata buuɗal yurmede feere feeña windir enen kala gonen e leelawal ala laranam
woodi ko enen kala laaren jiyen ɗo ko gandal woni ɗon musidɓe tedduɓe. ɗum waɗi noon so tawi gandal naate leñol riddat jamma ridda niɓɓere foola ɓaleeri ndi hono no daneeri foolirta ɓaleeri tuma nde buuɗal yurmeende feerata feeña e windere haa moni kala yeyno lappipine muɗum yaha haaju mum tawa ala fergitaade ala goɗɗum e goɗɗum ala huɓɓanam ala holko woni yeesam. ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gandal. ganden hanki o Allah subhanahu wa taala andini wasɓe teddini wasɓe suɓiɓen miskineɓe neli ɗumen e lamɓe jomen ngaluuji ŋakkaɓe gande. sabu holɗum kala annabi mo Allah neli e aduna he annabi o ko miskino Allah ɓuri takkademo ko miskineɓe Allah o ɓuri ɓattade ko miskineɓe Allah ɓuri wawde jabdemo ko miskineɓe Allah o ɓuri wawde yaadude koye miskineɓe Allah ko ɓen cuusnatamo koye ɓen wo yaadata koye ɓen wo ɗoftodirta koye ɓen kadi wo joña o jonja e mumen wiya koɓe miskineɓe o jaɓi ɗum kanko nelaɗo nde tawno Allah ne waɗimo ko gandal rutti loowi e noppi makko he muñ Allah wondi koye muñɓe ɗum ko annabaɓe Allahu o. ɗum noon holkoɓe jiiɗi nannude e gande ɓeɗo lamɓe e alɗuɓe ngare gande aduna wona ruwayum tan wona laamu tan wona politique tan ala wona banggue dawrugol tan yomi fiiɓe mi laamo ɗumen wona yomi wuttino tan yomi waɗ wutteji mawɗi tan wona yomi dañ otoji tan wona yomi dañ galleji tan ala ngare gande ko ɓuri ɗum gande Allah ne woodi son gandi Allah ne woodi gonɗi noon gandal Allah ngal mbatton gollade hen moni kala daña mbason fiide ɓe mbason yaɓɓude ɓe mbason wadde ko wiyete ustam doolagu hakkude moɗon woni hankadi ni mo jiiɗa kala aɗa usta doole mum aɗa uspa heybe mum aɗa usta teddungal mum aɗa usta martaba mum aɗa bonnita inde mum aɗa yennira ɗum sa jooɗima banggueji goɗɗi aɗa haala aɗa malla ɗum taw Allah subhanahu wa taala koko hanma ɗum nde tawno waɗi noon ko gandal wasde wondi ɗon. neɗɗo noon omo wiye ko maayo taw ganduɗa maayo ngo yaltinta coomli mum aɗiya maayel taw maayel ngel angel yaltina kanŋe ngel yaltina liɗɗi ngel yaltina geɗe baɗɗe fayida nder muɗum tawɗiye maayal mangal ko wiyete baharu mawɗo taw yaltinta hay feggere kire. ɗum noon ganden gandal ko naftorangal gandal ko bittangal gandal ko cakitangal sarkita waɗa e defte muula winda e nder ɗin bindi ɗi bitta ha bindol kala andana holto ɗaɗol mum yalti ngol ɗaɗol holto naati so ngol woni ɗo holko ngol jibinta holko ngol rokkata. ɗum waɗi hande ɓen wiyetanoɓe ko majjuɓe ɓe ɓen wiyetanoɓe ko soɓɓe ɓe ɓen wiyetanoɓe ko hefreɓe ɓe ɓen wiyetanoɓe ganda Allah ɓe ko ɓe hande tambi qur'anil karim mbaɗi ɗum harfu par harfu kelmo ɓe mbaɗi ɗum konngol par konngol ɓe mbaɗi ɗum liif par liif lam par lam ɓe ƴeewi kala konngol Allah ɗo tolni holɗo wayi holno sifori holko Allah haali ɗum holko saabi Allah subhanahu wa taala haali ɗum mbete hande wonɓe ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ene goni e 21e siècle nogas e goo ñiwiire mbete ko ɓen kaldetano hanki sanga sappo e tati walla sanga sappo e ɗiɗi ñiwiire e saaha annabi o sallallahu alayhi wa sallam mo seɓi tedi walla ala annabi o sallallahu alayhi wa sallam nde jibina e makkatul mukarrama are makkatul mukarrama tawi ɗon yeeyoɓe tawi ɗon ay laamiɓe heɓɓe suudu kaaba ene ndewa hen jalaŋeji mumen ko wiyete idolaji mumen ko ɗon gonno ene ndewa nde qur'anil karim jippe annabi sallallahu alaihi wasallam wiya ko heferɓe makka wiya kadi ko majjuɓe makka heferɓe makka majjuɓe makka wiya heferɓe ɓe ɓen goni majjuɓe ɓe holko majjiniɓe ko aɓe jogii ɗemgal maɓɓe aɓe jogii mbaadiji maɓɓe koɓe fasinteɓe to banggue jime
e to bange malli e to bange manti hono imrol qays en nabah en antara en jimiranno juhayru en jimiranno hanki tule kamina ɗe rewɓe cifo duule cifo koode cifo leyɗele cifo maaje cifo gonka e rendo cifo daabeje gona wañoɓe kono kadi taw ganduɗa jaari tan koto bange pijirloji aduna ganda haydara goɗɗum ko fate bange ɓamtugol gueɗe goɗɗe woori noon ha annabi sallah sallam nela e mabɓe allah subahanahu wa taala koɓe majjuɓe ɓe ganda allah ɓe ganda ko allah waɗi e mabɓe ɓe ganda ko allah waɗi e leydi mabɓe beele ɓe mbawa naftorade ɓe mbawa nafde koye mabɓe ɓe giwayi lebtodirde lebte lebte yaade somoyade banggueji goɗɗi yaade amoyde banggueji goɗɗi halfude ɓaleɓe wadde maccugagu gaare duttoɗe e qouranil karim gandon allah subahanahu wa taala saabu sa andi allah subahanahu wa taala tan a andi kinaki a witti konnguɗi allah ɗi a witti kinaki a faami ko allah haali ko a fammi kinaki tan ay paamɗa no neɗɗo jaɓɗo faamde no neɗɗo jaɓɗo wittude no neɗɗo jaɓɗo yankinade anda mbayano haydara anda kala ñande joddiɗa e gando yowa ñande hen elle ana anda haydara min de min Saar Abdullaahi Saar somi joddima yimɓe min ɓuuri famdude yimɓe kala min ɓuuri wasde jogade gandal kono tenkanmi ko yidde andude mi yiɗata andinde tenkanmi ko yidde andude somi jooɗi min goto noon mi yiɗa haalude yimɓe mi yiɗa haalde milen woɗɗoya kono somi joddima e jamanu o mi hetto caggal mi hetto mi wonamo anda haydara beele mboɗa anda komi andano nde tawno ko ɗum woni maayo mango wanjo e maayel kono kay hatta maayel ene jogo kanŋe ene jogo mbarude ene jogo pop yaltina hay ceenal mahare musidɓe tetaw maayal mangal ala kanŋe ɗum noon moni kala yo tinno hetto goɗɗo o moni kala yo tinno witta goɗɗo o moni kala yo tinno janggay goɗɗo o beele enen kala mbawen ɓamtade musidɓe tedduɓe mawnikinare moƴƴani en kaali joni joni allah subhanahu wa taala haali heferɓe makka majjuɓe majjinaɓe ene jogui ceene ne jogui maaje ay maaje mabɓe ɗe kanŋejine hen ha wi luttu ndeelam kuɓam ko mbiyeten pétrole ene hen ha wayno leydi aɓe ngalɗi to banggue mum woni mabɓe jogui ko jamɗe jogui maaje ne mbaɗi liɗɗi ha heewi kono majjere nde hewde ɓe donki hay fewnude laaɗe ngam hayde yaade ƴeewoyde kene nafta windere nde e kene nafta en naftaɓe nafta windere nde kala ɗum waɗi noon ɗen woɗeɓe woɗɓe ɓe gona arabeɓe ɓen ɓe mbiyaka kamɓe ay koɓe majjuɓe allah wi kañum koko tikkaniɓe nde tawno tikkere nde allah tikkaniɓe nde allah tikkaniriɓe ay kamɓe ɓe gandi defte allah kala nde jippi e dow mabɓe woni hankadini ko wayno annabaɓe ɓennuɓe nelaɓe ɓe pop nde gari hakkude israila e Palestine tawi toon leƴƴi goɗɗi guurde mabɓe jippini toon defte jippini toon diineji ɓe jaaɓi ɓe bitti ɗum ɓe mbawi ɗum haɓe jalti ko wayno kimya ko wayno qaruna en ko wayno woɗɗe woɗɓe ne mbayno leydi gasara oɗon gandi ɗum noon nde ɓen jiiɗum jangi bitti mbiyaka ko majjuɓe mbiya tan ko yedduɓe ɓen ko yedduɓe neɗɗo ne anda hunde yedda yeddira ngam mi yiɗa ɗo feeñi ɗo mi yiɗa ɗo feeñito to feeñito min galan toon haaju woni toon ko majjuɓe ɓen galano haydara kono minen ga to amen ga amin jogui pop annabaɓe jippi ko amen defte jippi ko amen amin jogui kimya amin jogui gande kayisaji amin mbawi hunde min bitti min mbaɗi laaɗe ndiyam min mbaɗi hen paraji amin ɗannoɗo min jiiɗi kala ɓe ndeeɓi haaɓe naatoye suuriya leyɗele arabe ɓe kalfi ɗumen ɓe ndeeɓi haaɓe naatoye baharayni ɓe kalfi ɗumen ɓe ndeewi haaɓe naatoye imira ɓe kalfi ɗumen ɓe ndeewi haaɓe naatoye Qatar ɓe kalfi ɗumen ɓe jeeyi haaɓe jettoye Arabie Saoudite haaloɓe anglais jamma ñalam ko ɗum janguete e école aji mabɓe caggal ɓe mbatti janngude ɗemɗe mabɓe arab musidɓe tedduɓe ndeke ɓen ɓe ga wona majjuɓe ɓe ga wiyete ko yedduɓe sali allah tikkaniɓe e nde ɗon yeddere nde ɓe jeddi kono to ko majjere ɗum waɗi annabi sallah sallam nde ari nde wi majjere ɓuuri kefere bonde kamɓe foof e wonnode rewoɓe jidol en
kono noon nde majjere nde ɓuri keferdu bonde sabu hollum sabu ɓe jaaɓi Allah kono ɓe donki yiide sabu hande so tawi en ƴeewi diine oɗo fuɗi ɗo eɗo layto o ɓuri jogade piindi eɗo fuɗi ɗo ɗum noon ganden ɗum ndentoroɗen enenne gila piindi findigandi woto ndi fiindoyde banggue goɗɗo keddoɗen karɗali ɓoli ndentoɗen ɗum ɗon musidɓe tedduɓe alay sago noon duttoɗen e gandal haqiqa mbaɗen ɓen wiyanoɓe majjuɓe ɓe ɓen wiyanoɓe ndewata ko jaleŋeji ɓe nde ɓe jiiɗi famde aduna o ɓe gandi ɓe daɗama ɓe gandi ɓe janginta sukaɓe mabɓe ko ɗemɗe anglais e seeɗa e français ɓe jiiɗi hankkadi ni yaññade e ɗemɗe mabɓe ko wayno ɗemgal arab beele ɓe gegga ɓe gegga e faggoyade wona gueɗe ɓe giwa tan e janngude qur'ana o wadde cassette aji ne fiila ene yirlo ne wiye docteur kaari ko bawɗo qur'an ɓe jiiɗi eggude ɗon nde ɓe jiiɗi eggude ɗon nde ɓe batti faggoyade professeur uji woni e nder anglais ji français ji ha indonésie ha partout ɗo Allah wino jeeyi ha chine ɓe gadde duɗe maɓɓe mawɗe ɓe mahi ngalu ɓe mahi duɗe mawɗe ɓe mbaɗi hen ɓeɗon janguinoɓe ni woni hankkadi ni ɓe pelliti wittude maaje mabɓe ɗe e ceene mabɓe ɗe pab noon yahata ha leyɗele chine yahata ha états-unis d'amérique yahata ha britannique ala jangguete koye leyɗele mabɓe ko hen andinte ngol ɗo kuɗol ngoɗo maayo ngal ɗo ceenal holko jogori naftude ko ɗon woni ɗo gande ɗe pewna foof mbahlita kala ko wonno e ɗemde goɗɗe watta e ɗemgal arab deftere qur'ana nde ɓe jaaɓi witte soɓe jaɓano tubakoɓe mbawa nadde ɗum ha mbaɗa ɗum traduire mbatta ɗum e anglais mbatta ɗum e français saabu kala ka jaɓata goɗɗo wawa saabu so tawi waɗi aɗa wawi nawde mo e lawol mi yima jimol hande janggo mi yiya jimol ngol jaggangol an jimtoɗa ngol mboɗo wawi sogdema tene kadi ɓenna ɗum waɗi noon neɗɗo so yimi jimol sa yimi a gayni mbiyata yimnogol jimol ko kaari ɗum ne kadi kamɓe tubakoɓe hande egguɓe qur'anil karim ɓe mbatti ɗum e ɗemɗe mabɓe ɓe carhini ɗum ɓe ƴeewi calcul aji ɗi ɓe ƴeewi hiisa o ɓe ƴeewi ko Allah haali ko e jibinirgol e tago e kaaƴe e maaje e ɓowɗi e jabala e pop tan ɓe ƴeewi ɓe calculi ɓe tawi foof ɗum ɗo henna ko gandal woni ɗo ɓe jaltini hen robot ji robo cakkotoɗe less oto ene wiisa jamɗe ene fewna ko fate banggue laaɗe diwoje ten Allah haali en jabala e nder qur'anil karim nde Allah haali qur'an en jabala no guesirta guese mum fewna ha feewa fewnum ha feewa sañi ha feewa ko hunde hawnide ɓe tawi oɗo noon jabala so tawi kankone o heblama ma waw guesande en otoji men e laaɗe men diwoje enen ha mbawen naftorade musibte ɗum woni yaltude e majjere egga faya e so tawi daneri foltima ɓaleri ɗo woni hankkadi ni kamɓe woɗeɓe ɓe giwi e ɓaleri haalaɗi ɓe payi daneri joni noon ɓeɗo henna wiyaɓe ko majjuɓe nde Nabi sallallahu alaihi wasallam wi al jahlu asad min al kufri majjere ɓuuri kefere bonde ɓe gandi noon ɗo majjere nde ɗo henna ɓuuri keferu mabɓe ngu bonde ɓe geggini janguinoɓe wonɓe ɓe mbawa egginde Allah e ɓen serde taw ko sawaji mawɗi kono ɓe pewni saaluji ɗi ganduɗa on saala wawa yiide ɗum e afrique hoore mum waɗen écran ji mawɗi no feewi taw professeur o jooɗi ko leydi mum to amérique to walla to angleterre to walla to chine to e kala ñalawma garɗo ene jangguina ɓesguji mabɓe haysoko waktuji ɗiɗi walla tati jangguina to feeña e écran ga sukaɓe ne jooɗe duuɗe ne jangguine ɗum waɗi hande ɓe mbawi yaltinde ndelam kuɓɓam kamɓe safal ɓe tuma nde ɓe nanni janguinoɓe hesɓe e mabɓe mbahli gueɗe ɗe kala mbatte ɗemgal mabɓe ɗum waɗi hande lekki fewne indonésie ko wayno poɗɗe fewne indonésie ɓen hande ɓuuri wawde yarude wittoji fewne leɗɗe ko fate banggue so tawi on ƴeewi hande wiyeteɓe ɓeɗo hen ƴewdeteɓe mbiyata leɗɗe ɗe moƴƴi walla moƴƴani eɗen gandi toon ɓuuri hewde basal gongal toon ngal noon en jogui woni ɓe nan toon ɓe so tawi leɗɗe pewnama ha gasi kiiɗo lekki ko lekki reedu musandu walla kiiɗo hen lekki ko lekki puƴe walla kiiɗo lekki ko lekki ɗum anne jogui ƴewdeteɓe joɓete ɓen gara ƴewde soɓe ƴewdama ɓe mofte e cuuɗi cafrirɗi he ke wona balɗiɗi ƴeewi holno lekki waɗata ɓe no lekki wawi waddeɓe kala ɓe jangga hen ɓe ganda hen ɓe guitta ƴiƴi men mabɓe ɓe mbaɗa ɓe ko wiyete analyse ɓe ƴeew so tawi leɗɗe ɗe ala ko bonni e ƴiƴam e haydara so tawi ala ko bonni ɗen leɗɗe mbaɗe e jeere
wona kadi mbatta yeeyede so tawi goɗo bonni mbaɗe banggue ɓe ƴeewa safrede hewɓe hen ne maaya hen soɗon laarde commentaire uji ko wayno en wasɓe ɓe ko ɓuuri hede ko warata ɗumen ko ƴewndoyade ka babiraɗo aɗa jogui ɓiɓɓe aɗa jogui rewɓe ala ko ñamminɗaɓe jaaha e hôpital binditoɗa hankkadi kala lekki pewnaki yo ƴewde maɗa ayi aɗa ƴewde aɗa yooɓe ko joɓeteɗa ɗum ñamminta ɓiɓɓe maɗa so tawi a maayi a perdi so tawi a daɗi alhamdulillah kin lekki kayni so tawi ki moƴƴoyi ko kin faboyto heddiɓe ɗum woni wittoji mabɓe gande ɗum waɗi noon kala koɓe pewni so tawi ne naatoyi leyɗele arabeɓe way kono leyɗele Europe ni way kono Amérique ni kala ko fewna Chine sene naata toon papier Chine o ɗakkirte ha laaɓa ɗakke hen anglais o ene anda iwi ko Chine kono noon waɗa hen ko ɗemgal mabɓe kamene arabeɓe leɗɗe médicaji kewɗi pewna kay mabɓe ɓe jangi noon ɓe janginama watta e ɗemɗe mabɓe ɓe goni safroɓe doctoreɓe leɗɗe kewɗe pewdeɗe endo so tawi naati ha toon filte papier o watte papier ara winde waɗe hankkadi Arabie Saoudite waɗe Emirate waɗe ɗum taw to iwi to ne woɗɗi wayi tan kono jaaha Dubayi marchandise muɗum ko jeere mawde woni Dubayi ko gaare nden tan luuma no luuma nabbaji ni no luuma cilon ni no luuma Agnam ni no luuma Doɗel ni ay no luuma Thile Boubacara ni ɗiɗo luumaji ko ɗi goni Dubayi gaddami addo nden mbaɗi magasin uji mawɗi e ndiɗo leydi andi garɗi beele yimɓe mbawa arde ɓe jaaɓi ɗum kono marchandise kewɗo iwata ko Inde iway nokkuji goɗɗi garanata ɗon wona keɓe fewne wona isinaji ne toon ne pewna paɗe walla goɗɗum ala ko iwata ko nokkuji goɗɗi a deɓɓuura newade ɓuura ɓattate wona nokku mo ganduɗa keblorɗo taw ko jeere enenne sen belama hande nder lappi men eɗen mbawi wadde jeere mawde taw ko maaro tan yeeyata eɗen ndema maaro kaɓoɗen kala maaro natoko wona hankkadi ni andire ngolɗo lappol polol dande maayo ko maaro tan yeeyata ha hettine windere nde kala taw ganduɗa eɗen mbawi hay faggoyade maaruji eɗen gadda eɗen joƴina ɗi jeeye taw hankkadi wowama kadi so jomumen gaari wonko jiyata toon goɗɗum ko wona tan ko sodate ko ɗum ɗon foof ko aɓe pooɗa aɓe pooɗa soɓe gaari ɓe ɗakkirta emballage gonno ɗon ɓe mbaɗi emballage mabɓe ɓe jangguina ɓiɓɓe mabɓe taw ɗemɗe keddiɗe ɗe ko janggatno ko wahle watte e ɗemgal mabɓe enenne ɗum ɗo woni darde hanki murtoɗo Samba Diop en kala jiɗɗo famde murtoɗo Samba Diop ɗum ɗo wonno darde makko hanki kala ko jangga e français jangga e arabe jangga qur'ana jangga goɗɗum watte e ɗemgal he a jangi français ha heeɓi diplôme a jangi anglais ha heeɓi diplôme a jangi arabe ha heeɓi diplôme seeɗan fagal maɗa ɗum witte kala hen konngol watte e pulaar sabu hande so tawi jii ko wayno archéologue en yahoɓe ene gasa ene mbaɗa ɓulli ene jogui toon cetton mumen ene jogui toon pittirkon mumen ene pitta ne jaltina ƴiye ne jaltina keeɗele aɗa andi ɓe ɓuuri wawde yaade koye Afrique saabu Afrique ko kam wonno daɗɗude windere nde ko wayno Éthiopie en Égypte en Maroc en ha fenman Sahara o ko kamɓe gonno daɗɗude Afrique daɗɗude aduna foof ko Afrique ɗum waɗi noon daɗɗude mabɓe hande ko ga ɓe guitta kostoje ɗe e keeɗele ɗe koko witta kono kay Allah haalni en e Qur'anul Karim ko ɓooy ndaare ɗeɗo kaaƴe ndaare ɗe ndaare ɗiɗo geloɗi no taguiɗa ndaare ɗeɗo henna maaje ndaare koye mon ndaare leydi ndi ndaare no min mbaɗiri hen laabi ndaare koode ɗe to jammo ñari ndaare no foof koko jangguina ɗum waɗi noon ɓe kaaɗani ɗon tan laare o ɓe kaaɗani ɗo laare ɗo ɓe bittu ɗum beele ɓe daña haqqillaji ceeɓɗi ɓe ganda ko Allah haali ko ganda tawa hen Allah naftoroɗa saabu kala ko naftoroɗa en mbi ko Allah subahanahu wa taala woni ɗon saabu en kaalini ñande mbiɗen hay neɗɗo ko fofata ko Allah fofata e neɗɗo neɗɗo ko wittata ko Allah wittata bittata ko Allah neɗɗo yo wittu Allah kala ɗo bittuɗa tan ma taw hay soko téléphone ma joguiɗa mboɗo haala ɗo tan ne yaaha ko hendu ene yaaha mi yiyata hendu no yarata mi yiyata haala ka no yarata an jogui téléphone o a yiyata no natirta téléphone ma sa huɓɓi a yiyata kam toon tene haala ka yettoma ne haala ene labti tene ko joni kalmi ka yettoma joni kaala joni ka yettoma ko Allah woni ɗon ko Allah subahanahu wa taala woni ɗon ɗum waɗi noon so daneri foltima ɓaleri buuɗal yurmeende feera enen kala gonen e leelawal giwen e majjere musidɓe tedduɓe Allah saago jangguinen ɓesguji men
eɗen mbasi dendagal bandiraɓe to mbawi wonde kala ko en ceerata e haalde en tampata e haalde saabu Allah ngare ballen duɗe men ɗe ballen duɗe men ɗe ballen duɗe ɗe joguiɗo mbuuɗu mum kala neɗɗo ko wawi jogade yo tinno walla duɗe ɗe duɗe tokkose ne gooti ko almuɓe jooɗi ne jangguina ngala haydara ko yarlitiɓe saabu Allah ene jangguina ɓen yarlitiɓe ne jangguina noon tinnoɗen ballen ɓe holno ballinten ɓe mahanen ɓe cuuɗi wona ittude ujunnaji ɗiɗi nelde ceerno ala ɗum ko ɓeydandemo probléme saabu neɗɗo so tawi woni ala haydara en jogui ñamade ujunnaji jeegom a neldima ujunnaji ɗiɗi maaro ko nana gasa nebam ɗam nana gasa facture courant nanara facture ndiyam nanara téléphone o ala crédit teni ñamde ala a neldima ujunnaji ɗiɗi wa ani wa anda wo yoɓyat wa anda o sodan maaro wa anda ɗum a annimo ɗum waɗi ko fulɓe mbiyata ñande kala ƴeŋñina liɗɗi aɗa rokka koddiɗima jangguinmo laawol o wawa ɗum no enenne mahanen ɓe cuuɗi keblorɗi ɓayde jangguinoɓe nana e guri he foof ɓe ƴetta jangguinowo poɗɗo e hakkude mabɓe jamma ara huɓɓa lampaji jangguina sukaɓe ko sukaɓe jangata e français ko mbattane e pular ko sukaɓe jangata e qur'ana ko mbattane e pular ko sukaɓe jangata e goɗɗum ko pirane e ɗemgal men ɓe daña codol ɓuura famde ganden jawdi ne moƴƴi ene weeli kono koko accete gandal noon so accama ɓuuri moƴƴude e jawdi saabu heewiɗo joom jawdi maayi yeehi jawdi he gasi a laaɓi kono gandal gasata ha aduna firto musidɓe tedduɓe gare tinnoɗen e gandal Allah subhanahu wa taala walla en ganden won anduɓe hande ha tumani mbawi yaltinde pétrole ha tuma hande ne jogui gande taw koɓe sodoyɓe tan ɓe paggoyi tan jangguɓe gaari jangguiniɓe woni arabe ɓe ƴeewe holkoɓe pewni wona laana ndiwowo wona kural wona train wona laana ndiyam wona bateau wona téléphone wona haydara pewnaji fof fewni ko rokkaɓe defte ɓeya nde ɓe paami eɓe jogui qur'ana waɗi kanŋe woto heftede ɓe noddi waɗeɓe ɓe bitti qur'ana jangguinemin e ɗemgal amen ɓe pirana ɓe mbattana e ɗemgal mabɓe ɓe keewi docteur eɓe hannde ɗum waɗi hannde kala mo jiiɗa janngo qur'ani karim ko docteur sa yi tawata koye suudu safrir ene safra enenne hannde holko saabi en gonata spécialiste en e généraliste en eko fate banggue kadi wittoji ha mbawen dandude sukaɓe aroɓe janggoɓe ɓe mbasonde maccuɓe saabu moɗo hoyde koyɗol gotol aduna ara yeeso maccugagu ma artu ha ɓuura bonde holɗum kala jangguɗo mo wittani kala jangguɗo mo famani kala jangguɗo haalde tan e ƴiye ɗe e haalde ɗo tan o mawo halfo e janggo may cukalel ara joni joni ene wittine wawi fewno hunde joni joni e yeeso makko o mugue e waddeje ala ko wawi so wona karfeje onon ko feɗɗita ɗum noon maccugago ɓurgo bonde nana ara janggo ngam wiide mboɗo andi tawa anda janggo neɗɗo ara halfuma e gandal ma haɓɓuma hen joñma ɗa hanata jarede ɗum noon gaare kebloɗen ballen duuɗi men no jangguiri musidɓe tedduɓe so ɓatake buuɗal yurmeende feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande ko gandal musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar kettukima laki jaam yo jaam Allah ñalla nen